Fulbe entinen jogite pula kumen semtende woni pulo chuta woni pulo sakirabe onnani. Wakere fulfulde waddanta on taskira musamman do hewtuki tabital bulaku duuɓi sappo lamarkaɗo waɗama ha gallure ƴola lamurde jahol Adamawa Nigeria. Min musammo debbo waddanta on ka mbatane amin hakkilo. Tabital pulaku ni tiggama hitande ujineje ɗiɗi nder gallure Bamako lamurde lesdi Mali. To ɗum meti ingénieur Kadir Yaya mo lesdi Kamaru laato ardiɗo maga to o hawti ko'e ummatoje fulɓe nder lesɗe duniyaru ndu fuu. Ila hitande ujineje ɗiɗi e joweego o Ceerno Alpha Diallo mo lesdi Guinée jaɓani bandirawo mako mo lesdi Kamaru ingénieur Kadir Yaya ardungal kawtal ngal ɗo kewtugal duuɓi sappo. Ko ɗum fu ɗo fuɗɗire be nanta do'e ngam barkiɗinki moɓre gallure ƴola fuɗɗirama be nanta do'a. Guinenajo Ceerno Alpha Diallo jippiɗo gallure ƴola tedduɗo o yidi be nanta kongol Nigeria to o jabata. On jarama mi weltanike on mi weltanike fulɓe on tawama fottugol ɗoɗe tumbodiral ila duuɓi sappo ila tabital pulaku Sinthiang on yii on tini ɓuri leyɗe nogayo ari fottiɗoɗe fi tumbodirgol batte welo fi duuɓi sappo on hawtiti en ɗoɗe joni piiji buygol lama on yii onon tigui ko feƴƴi kon ko weltanagol o kohojo meɗen docteur Alhaji Moustapha Mouhammad Aliou laamiɗo leydi Fumbina. Min ari ɗo o jaɓɓike en kanko e gouverneur leydi Yola kañum e wiisi gouverneur wonɗo yeeso tabital pulaku e leydi Kano ɓe fof ɓe jaɓɓike men e leydi ni e siɓɓe men wonɓe ɗo fof jaɓɓike men min weltike. An woni mawɗo fulɓe fof ha nder adunaru ndu en tabital pulaku waɗi duuɓi sappo piiji ɗume on golli nder duuɓi sappo ɗo? Duuɓi sappo gollama hiɗa andi ko si tawi goɗɗum fuɗɗama si bobo jibinama o wonay taw e jungo nene makko o tambirtomo ɗon ha o fuɗɗa wawde ladude seeɗa non o fuɗɗa immade o daro tete noon seeɗa o fuɗɗa noon yahande hoore makko. Mi sikki ɗi duuɓi sappo fof hari ko bobo on no ka reedu yumma mum o jibina ɗe duuɓi sappo ni o tambama o ladi o fokkiti yahugol joni si mo tetede joni ko hawteten wallidiren ko honno bobo on yahirta doga. Ballo gownajo jihawol Kano laatiɗo hanko woni hoorejo tabital pulaku lesdi Nigeria taskuɗo lamar hewtuki ardugal ngal ɗo duuɓi sappo hirde be nanta kongol Nigeria to o wi'ata. To alhamdulillahi ayi non waɗi kawtal non waɗi moftere ayi adune lesdi ngari West Africa ɓe fuu ɓe ngari ɗo aduna Niger, Mali, Senegal, Gambia ɓe fuu ɓe ngari ɗo kuma on waɗi bolle dow ko wanni fulɓe to daga ɗon ma a andi wato min kooshay min daaray no on watta ga on ɗumanto moƴƴina habaru fulɓe e duniyaare fuu namayi ɗo Nigeria tamba tarari waɗi habaru ilmu waɗi habaru jangirde waɗi habaru durgol iringol zamani na andi fulɓe dilla daga ndi lesdi ɓe jahandi lesdi ɓe jooɗaki waɗa ka havre e fulɓe e demoɓe to ɗum ɗon ɗo fuu ɓe wiɗi ɗum ɗumanto ɗum wara ɗum ga fulɓe ɗum yiɗi ɓe jooɗo wigirede hoore nden waɗa habaru durkol nayi iringol zamani ngol artificial insemination to a andi ɗum ɗon ɗum fuu to waɗi ɗum ɗum ɗumantato ɗum moƴƴinayi jonde fulɓe fuu e duniyaru. Wakilijo tabital pulaku lesdi Amerika o yalɗiri ha lamar kaɗo
kanko ma o weltini ɗo arandere o yalɗirta Nigeria. Ceerno Abdoulaye Diallo igatoy ko New York mi woni representative capital Pulako USA. wodde fulɓe ha leydi America na? Fulɓe no heewi to. Fulɓe no heewi. Duuɓi 45 ɓiɓɓe amen fof wola e Pular. mi nani nder ɓen ɗuman majalisaɓe sénateur ha leydi America wodi fulɓe ɗum gongana? Ko ɓiɗɗo an ɓiɗɗo an afo mo wiye Mouhamadou Silla Diallo ko ɓinguel am. a meeɗi warde Nigeria na? Non ko aranon ni na tawde leydi Nigeria. honno mi yiɗi hande komi yii kom mi wullu hakke ko welimi. o welima ɗume giiɗa? komi yii kom teddugal pullo modi ɗum ɗon en mi wawata sifade ko honno ɗum fotiranimi. yimoɓe naftiroɓe areji zamanu e nanta finu taw to laamiɗo Baba Jawmu Garay Yaaru kanko ma o yalɗiri guidal ngal. rewɓe ɗalaka ɓaawo yeɓre rewɓe debbo teddinaɗo o yecci en igato o iwi inde ko Tabara Ba iga leydi nde o leydi Mauritanie ko wadduma Nigeria mi yawri hawri tabital Pulago waɗo ga hikka duuɓi sappo tabital Pulago na waɗa ga ko ɗum addimi ka woni secrétaire général tabital Pulago Mauritanie. a meeɗi warde Nigeria ni? ala ngol woni gadanol arde ga mi yii ɗo ene Pulago no woodi ga tigi no woodi ga Nigéria ha sanne no heewi ɗo kadi ene weltini min no feewi komin gari ga ko min jiiɗo Pulago min jiiɗo fulɓe ha heewi min gandi Nigéria ko leydi fulɓe tigui ne ka fulɓe Mauritanie ɓe kaala Pular ɓe janggande na? ɓe kaala fulɓe Mauritanie ko fulɓe tigui Pular toon ina wuuri ko ɗemgal rendo aduna fof no haala Pular haymo wona fulɓe no kaala Pular toon ina selli Pular no wuuri ina jangge ina haale nokkuje kala janggina ha janggirle gouvernement maɗo fulɓe. min komi jangginowo Pular to muta mbiɗa janggina Pular mbiɗa janggina université kono kadi mbiɗa janggina Pular kadi e nokkuje min mbaɗi juuɗe min janggina hen Pular min janggina ina wanno saaha ni hay e nder juuɗe laamu ina janggina Pular joni no wani janggite ko université kono kam avant ina wanno ko idi na wanno e nder école aji tokosi no jangganno Pular kono joni ne watti jangge ha université. pewnowo hello internet tabital Pulaku kanko ma o yalɗiri ha nder moɓde nde ɗo. Jean Diallo mi wiyete Sénégal mi ari fi anniversaire tabital Pulago international 10e woni 10th anniversaire on sappo on mi falno arde kadi Yola par ce que minen mi nande Yola history of Yola gila Ousmane Dan Fodio ko liggata e tabital Pulago. Tabital Pulago international no waɗi lang honneur jonni lang website tabital Pulago international administration on miɗa jogui e gila 2008 ñande kala fulɓe aduna fof ɓe fotti e nder goɗɗo forum wiyeteɗo jama ina woodi e nder site internet tabital Pulago international yimɓe fof no halda no waɗa échanger yiɓe jokkodira e nder jama tabital Pulago e nder website o. horejo tabital Pulaku lesdi Guinée o holli sewo mako be nanta no o tawri Nigeria. inde an ko docteur Ceerno Abdourahmane Ba ko addilan hande leydi Nigeria ko fi waɗugol feeto duuɓi sappo sincande tabital Pulaku international aray ko on welo addi men Yola e nder leydi Nigeria. mawɓe wanginɓe dabare tigguki ardungal tabital Pulaku kubtidingal lesɗe duniyaru fuu yecci radio Kongol Nigeria koɓe sawri ɓe nanta koɓe tiggiri ngal. inde am Cheikhu Amadou min waɗi prime ministre min waɗi mulki Niger zamanu nde ɗon sojeji ɗali mulki minen bo min ɗifi démocratie joni miɗo Niger min woni gaɗayɗo sharia leydi wa jogi parti gueteɗum RSD gaskiya min woni président koddi men Nigeria min gari gam min gaɗa buki ɗum duuɓi sappo tabital Pulaku international kawni nde ƙungiyare mawde nde fulɓe nde min tiggi
min puɗɗi tiggine ɗon ñaame Niger ko yahi to wangini ɗum 2002 ɗon Bamako Mali. Kanjum ni waɗi men fulɓe to ngoni fuu nder duniyaaru fuu ɓe gaɗe ɓe delegation ngari min ngari ɗo Yola e noddire laamiɗo Adamawa kanko noddi nde hawrinde nde ɗo men hawrinde waɗama mawnde wooɗi kowa taɓɓama no wooɗi kowa mawninama min kawri min gaɗi sumpo min gaɗi boliɗe tabital pulako ɗum waɗi sharoji no ɗum waɗata ɗum ɓeydana nde ƙungiyare sembe kam ɗum siito tare ɗum siito jam ɗum waɗa sumpo. iri shawaraji ɗume on koosi ngam sembiɗinki e tabital pulako? oɗo andi tabital pulako nden ka tigga ko woni ni e wannamen en fulɓe Allah hiiti emen ni menen fulɓe Allah sankitimen nder duniyaaru fuu to cankitol ngol Allah waɗini men ngol wela kam amma ngol wooɗi tunda hande fulfulde a waɗa e leɗɗe ɓuri 30 nder duniyaaru wala to a tawata fulɓe wala to a jahata nana ɗemgal fulfulde ɗum heewi wonu ɗo nder Afrika ɗum ɗum gorgal ɗum ɗum caka wala leydi to fulɓe ngal to kanjum min nde ƙungiyare inde hawdugo hoore inde sumpa hakkuntere fulɓe to ngoni fuu kuma in laabi no ɗum waɗata laati pulaku amen pulaku men ɓeydana ɗum semme pulaku no risku e nder duniyaaru no min gaɗata ngam to pulaku amen majjo to min ngoni fuu meɗon gongontiri meɗon bolwida. Professeur Pate laatiɗo goto nder taskiɓe lamar hewtuki ardugal ngal ɗo duuɓi 10 kanko ma o holli seyo mako no ngal waari. Laamiɗo am taski nden bo ayi o huwi kuuɗe man bo vooɗi yimɓe ɓori diga yaasi wari tabiti nonno man andi haɗo on bo jagorɗo fulɓe woni nden bo haɗo fulɓe woni ngam man wala belɗum ko ɓuri banni. Hajiya Fati gimo lolluɗo ha lesdi Niger yalɗiri be sukaɓe mako ha lamar kaɗo to dimbi jokke kala jalɗirɗo fu. Sunana Hajiya Fati daga Niger Group Soga kungiyar Group Soga. To Soga abun da ke da kyau. Wannan wagan da kika yi rubuta miki akai ko kuma koyar? Na rubuta shi kuma na koya ta. To Hajiya me ya baki shawa kika yi waga da Fulatanci? To harshe ne wanda ke birge ni kuma ina da iya biyu na hullani. Yanzu kina da niyyar zaki sake musu waka? Ina sake insha Allah cikin albumu na biyu kuma za ni sake waka na hullani. to heɗitoɓe konngol Najeriya nder adunaru ndu fuu radio konngol Najeriya ɗo yalɗira tabital pulako ha waɗa fuu nder Afrika benanta darorde inginiajo amin Sandra Okon min Moussa Modibbo wi'ato sey hitandere wonde.